assalamu alaikum musibam fulbe men salmini on fulbe TV ko mi musidɗon kadi yoto jalo arane hande kadi middi people stop his excellency Adama Barrow jon non men naati e nder foñinin o meeting non woni joint meeting mo tawata ko Bintang foñi Brefet constituency ko ben hawtodiri wadi o meeting ka wete Kusa Maye jokke men ɗon men adanon o meeting feƴƴuno ɗo Kusa Maye andon ko feƴƴuno ɗon on jarama ko jokkuɗon men ko mejitade noon yettugol tima men on fof woni yeeso mum Samba Guelajo mbaalo ha France mo anduɗa kanko tabbiti fulɓe TV mi yejjitani caméraman an on Abdoulaye Mbaalo mi yejjitani édite on driver on mi yejjitani noon Mouhamadou Mbaalo e Nene Tarawale ɓe anduɗa kamɓe woni yeeso mum ha men heeɓi oto mumen jindidata min wawa wadde ko meeting on fof woni hoore mum ha excellency Lady Sadio Mbaalo Barrow fans club hara on jarama ko jokkuɗo men kon fans ɗin fof hiwrama jokke men tan o meeting feƴƴuɗo Kusa Maye Muru kayitandi nyimbe ngo dalilo menti komi mbenga lo nyame banko constitutional wole yamaro di ko banko president nyanta ka banko yayi sango sang hanni sinya kelino wala nabi his excellency president Adama Barrow anata jam pour ka futa foni e woto jannimbe jam fala ka chakono mbe itandila ko momo nata pour ka diamu janniya jellote dala do e salon ko ila wato nyi nyante la kumo jendelale isaje senyo bunya meeting o nyin kono billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ha yo njomuna safe bukana tu kabe mo mitate ka purun ku palon kulikari ke mo fam da sefa mo fam da député mo fam du ko councilor ke mo fam njomuna safe tu
ni safi yeringe de sigire kak a jamuru nga anu bajanya akanya president nga alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin e bilela babe e sumoli sum famfam e sumoli sum famfam mo kamme jono uli koku nono bisimila e suke yoyu e suke uye tona kine ula umukena o mambarok andu burok mu cila bona mondi bo ujuja na ja ngolor manu litame no regao mo kane na ja ngolor mo kane njomna safe o famfam ono uli no de bismillah suke bore jandi kamo bobay woni ware ni benento weno waw wala mulji bungarab nanu lu bajem ana wa jutum jandi funu ring si banor galen disi sareta famfang asonta galen o galen pour nen uli fongole ketade ku samay ana jutu ja sangari pour be ka jetu mola di sarete du fumbeda ofo burunga boburo uru tetame unga buchila koy medina obunu ngare because uru jojat balawring tu suse gale na sontaw yo kankan problème yo leli kata yo kibe kanila ta burunga burelam uli tu burunga be nende andu de kanu bunga rawbe bungar bu businessman di benenu biljadi karafu jamaf uli babe fonyi kanja spinning yakoni baje ni adra suti fu jamafu kanjat ni sama boyta be ka folo tarani fanaw ika folo kebale nu jobe aribe nomi nulanu jobe aribe nomi dandi rimbu kako mo fosa mu kala ulu ko jaabe majwa mo kama president a ulu nono arambe no limu wanyu mam munu wany munu ngolo no pajwa fu fopum yo rambe no rambe famfam e pop sunsu mama ji kop e bi la kontane popam ja sikon e gunam ja sikon fani mango be ka benen akatito mo activité o juguta o jat nona mante mission kantu mission wala kudo activité o ajamtune ma ware ma jameno akansol ak tu ku jamtune ma ware ko jameno bare kone bismillah après cela ngabil mu mika kayre no fasora kayre mitikanu mika jak mitikan angole na jetu mo fam da nyama mitikan sima lay kala mana wolo nya fuñi mana wolo tetame ketetame po nya fan ku jikero mu roka mitikane mite cham alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yo be safu ko president di kan kupilor burom ako abe banko elino be kenta be kontonna ndale kalol kondonna ay be sa ko li kala
akabe alkalo kontonna e bila yola babe sugmol sum fanfan ilonna bi ay museo batte pour man ko juko diwul kammi de wañe pour toni o ni senal min be do pour ni siwede mbe hameren senola do man e wañe fanfan ako e joni la hammo e hamme bale so la karola parce que e wañe yo jeetu men mo fam ako senole ka banko samanyato bare babaji wanu manki edi e wañe yoleli o be joni fene man ke seno ko la tawle wala mi jorawol wayno mbrok ma ako won joro di seno joro kapurun kallaji be bulo ako ko kallaji ko bulo ni uju ko ja trakite ako ni kattoje magni met anakile o traktor ni moy tam andun strasif kila ako o traktor wuli ka bañ tun sembay joni man seno so wulu ngol ne tunga strakis kila joni ko traktor na mo biya joni seno njom na lole o abe dani kan mbaram benoli ko simma koy si jorangas jorangol sono tum be wañi me min ya lon koy de wala kala seno ko futo jat ako yo ko taje inge fama junya akene meloni ni sasalimite fanfan ala kene ala ni sasalimite fanfan ala kene parce que ni ngolor ako atonta kata sate jamale to e ñas furambe naf kata kula jamato ko mako yo ni andum furambe fokila ako mako yo babaji kidi man sakunda yola ako ila man sakunda koto babaji kam manji metin jomana ñese furambe naf ako wo wala tan tabe yo ko mako yo yona min jaaju ñaataade wo akene meloni ten kapur sibano kabo sibano beji fanga ko di fonda gadin yema ko ni baje akale gadi ni bale so bar gadni boy kanyo de ako bala gadi no tinyata sansa ngay boy kanyo akala ko mo boy kale andum kola ngay yondo ado ko le andum ku bara kandomi ako ni ro ni meje silemu nas le o mangaw duto wo iskema ftora gaba ako ko ni nay yu ke mo kane wala tinna njomana lole o abe dani kan karesa kummo ku wonki ako atole fota bar gadne uyo ako ko gadi no nane jakumi kabla ke tiata nane jakumi wato na be tiata ku se ka jupo e kuro ke do wanya to kammi wala tinna wa haw gabaraw wo kufuno wani lolu mi abe min dani kan kanja be bajat man ka woko nete baj ni akara wo kufuno ya maso ba kili soto wala yoyno melam woto yo jiyo parce que be jat ako wodi saga neke nganoke saga neke ako wadi ay sawo soto ka saga julo ay si julo soto won mo jume mi yoyin kubore kumbo aka jiyo ni mburola ani si julo kam mi furu ma fu montade fure ako woto na tara ko na ba fura ba bala ko tan la jam Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. ko yana nane auzubillahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin May His Excellency Kontonna President Adama Barrow Madam Minister be Kontonna ni min be silo kan mbe sefol be Kontonna mbe alkalol be Kontonna anin alkalol fo mi yenjiya bi ñu kusamay sate mbenna gofono Kontonna mum fango barin keti Ousmane Bojang mbenna ledi kansulol be Kontonna min be sirinte mbemba mañol Kontonna mul mo ayon ledi ti alima jajulin Aissat Jifanga mbe chairmanol be Kontonna
mbe women mobilize al be kontonna mba fala kusama en koliye kontanta kantum famu kusama e barindi ngolti nde ba mu jajulati Mr. President Adama Barrow musol len sambalaka mumu lady councilor to West Coast na lady councilor be kontani ring na bibe wala jang bari nata sulun din soto min ketan na lady councilor ti nyara kamara foni binta birin kunu abeni sate kona anina women representative honorable Ramu Sabali mbedi amla nyara kamara toyala because I samole soto wala tina malo nyimbe woto jam bari ya kata bake biri mol na tebe kuntun na ye domoro di mol la nyanta domo la nyaami mba fala president Adama Barrow bi jola bu ka kilunga bari ndingola de jamun tabarin kundalti mba fala Adama Barrow la ala next na mala fi nga kanka moje kanana mbarin kunda jang la tani silobe ke Adama ay ke manoti be Mr. President dani mbafala Mr. President Adama Barrow nganna ko fono karafara min keta Ousmane Bojanti Ousmane Bojan nala lady councilor nala sefol anala mobilize ya kata bake ni president Barrow la wer commune la anumbe Mr. President la hilla nyina West Coast lady councilor be ikoy be testi la kaje West Coast muso be tar Adama Barrow ko iko wato te jam fala bari me Mr. Adama Barrow dani la fendantanna aya kata bake musole de ay pompol nati musole gadi bari adasta domande musol la gadi nol be man fence ni yela do ko ke for last minute be ngol ka tiñale sutoli sina musol mama kata be ngol bay gadi noto mbadani la kotenke ni musole do ko ke musol sulata cold store very good mbele fla cold store la medani kilinke la minketa dindingol ye foni dinding foni lafta disabled school la and playground for the children Mr. President be kontonna ma West Coast muso be karfele ni na governor Ousmane Bojang wato ma dinna Mr. President be kontonna yimbe kusamay yimbe foñi prefet kala mo gandama a tawama nane omne sa fu karakati foñi karakati kusamay ye annonce alumanje andi tato salmini president Barrow e minister be permanent secretary deputy permanent secretary director generals CEO secretary to cabinet head of civil service
kala mo ganndama aɗa golla he laamu gonɗo ɗo fof mi salmini nane on waɗi e sa vice excellency président Adama Barrow di kanumaje koyno permanent secrétaire di ko ministre ko di kanumaje kan ɓuri ɓorndi Adama Barrow ano sananumaje ɓuri ɓornoɗa président on de saabi salmini government spokesperson o nane on mo a saafe ananumaje a sanjininde pour le gouvernement salmini gouverneur West Coast mi salmini CFLD mi salmini chairman area council oji ɗi fof kala council o gonɗo fof mi salmini na saafu gouverneur na saafu area council na saafu kanumaje fof komdi programme kanumaje fof komrede West Coast on de saafu mi salmini almamoɓe e joom thiais gonɓe ɗo fof nane on de saafu alimama ɗi kanumaje kono ɓuri kala kadi susuɗo se mi salmini presse o nane on de saafu kanumaje kono kujonalisa mi salmini members of parliament gonɓe ɗo e former members of parliament ɓe annduɗa min emaɓe wonduno parliament nane on de saafu kanumaje kono members kadi national assembly kam wonɗumɗi kanto mi ñe omo de saafu wayno Bori Koli en nane kanumaje kadi amoni Bori Koli e Fansu Bojang en nane ɗum Fansu Bojang Moussa Badji en Moussa Badji e woɓɓe fof ɗi kike ɓuuron mi salminiɓe no fewi kane spécial e simi ari Kousa May noon nane ɗojaɓetake ko samay tawine kam yurmini nane bonke tan gon ket mi dañnoɗo mawɗo sehilajo nane laɓaje ɓay ɓaɓe a baala e ake anifan ɓe garmi hannde kanko lamdimi nane leleni uno jatna kemo mbimi mi yaha galle makko mi juuroyo galle makko nane nanjawɓe simɓede wala pour maja sayɗo lamdimi ɓesgu makko ngu nane no safri dimba ay wona ɓe mbi kam ɓiɗɗo goto ɓiɗɗo bo o dañi o goto on ko on wiyete Fatou Djifanto nane abbawo wakkil anire tan aɓañu mana kemu mu nane okkone Fatou Djifanga mi meeɗa andu Ousmaïla wa seyɗamo jibini Fatou Djifa meeɗa andu ɗum nane amaymututa bawo romuɗaɓa o aɓañum Fatou Djifanga am samanjuma Ousmaïla ko sehilam wonnono bete nane Ousmaïla a paɗo fanfan 1990 nane 1990 mi jonnannomo contract mbo ara mbo liggowo e hôtel aji he mi jonnamo contract uji nane 1997 sen contract ma jaɓatti hôtelas o waɗi suka kalɗo o wiide wondeno they should be recognized they have a cultural activity that is very important to the Gambia suka o haali gonga nane o nani yaade gontate mbaɗi kokila ko ɓaɓaji cultural ɓanɓade e sukeni e suki en waɗi yeɓaje cultural ji kokana ko waɗene pour organisation nane yo kanko waɓattumalo jon e wimo si Allah jaaɓi ma ministre o heɓa kibaro ma o yiya hunde waɗe he ɗum ɗon nane wonama mbele ɓe wema nani law sungaɗenike akkima an kiwaɗa ekkila administration na ɓaɗa yoɓan ko kana ɓay yoɓan ban ko jikirɗo mankoɗen ko kaw Ousmaïla mbo waɗa feature in the film called the Senegambia Black Ousmaïla mbo waɗa feature in that film nane Ousmaïla mo waɗi filme yankoɗen filme yan waɗi yo Ousmaïla o wuroɗi filme ekkila woto anasa ɗuma ngal kusama baɗi sukedi cosa nde film o yaltina Germany in 1990 nan filme ɗum Germany in 1991 roundabout 1991 first day 80,000 people ƴeewi film o nane filme ekkila aɓu kam siwli mo kanko wakkil ko liggue filme ekkila second day 250,000 people ƴeewi film o naka fo kaɓutela pour 250 siwli spesiɗo kanko waɗi jen ɗum noon Ousmaïla gande inde makko yahi to woɗɗi e aduna wotono jamati Ousmaïla kusama tere sokola kuƴe ɗon loydi jiɗi he on noon en mbawa ɗum ubbuto less natuwere no fotila ɗum tentan Ousmaïla gollani Gambia Ousmaïla garono ko Gambia o nawi aada Gambia to woɗɗi na tementeɗen aɗayti Gambia o loyiye nden noon ko ma mbaɗen feere ɗen golle Ousmaïla tawi ɗe puntina boowal yimɓe fof jiiya ɗe woto wokkile mo kana mabɓo ko wati Ousmaïla ɓowole mo pour mabɓo kono pour ko jukumo e fooñi nane fooñi hunde wottere jinmon mi torade nane omɓelelan wafuwekol kombo leydi ndi huuɓi toon ɗi karese katilimo fomo ñamama huuɓi nane fuɓori an ballan onon ɓiɓɓe fooñi onon keddori leydi joni nane ɓarumañe o waɗe mo kaani o waɗi nane ɓo ɓamɓande ña fooñi kekkurinelemo fam jooɗo ɗon seeɗa gila ka piwojat businessman ɓe jogo briefcase uji ko businessman aka ɗikkutemu briefcase gara ɗon ɓe jeeya ladde mon nde ɗikku jomon koni jinoɓe nimo fam cale ɗum garite ɗum wata mbaɗe ɗum wata jaɓe nane jillattumo takko jimman man kammo si on jeeyi nde ladde onon fooñi nanosan jinnoɓe ne mota muyu fooñi on nimsat ɗum han jinnimisat kañom nde gonmi member of parliament on ane kureɗe member of parliament in year 2000 year 2000
kalmi nder parliament nane di parliament wonde no yimɓe na immorat bowal nane wala jamani ko pour non ɓe ngara ɓe cinca he fooñi di ko ñoɓe susuba sa di fonu heɓe coppa ladde nde fof di ko ñoɓe ko pitara ba ko pro imi jelli Yaya Jammeh waɗi ban saare wañi wontaji ɓe Gambia nane di kan ya jabe na ban nane akara de lambaji ala ñebe pitara ba ko sinno wona ɗum tawi hande ɓe kumni leydi fooñi nane kane to wala jaatu ko be woni le bayo jifneɗa ladde to nane ko joɓe kala ba ki ba woni gara ƴetta ladde fof coppande mbaɗande wuuro aw buru on liyum do piti kala ba ki fonu jiyanade hoorema kaɗa yimɓe aw mo kan ala mo woni ajede ko firin mo ko ko bayo kayra woni ɗumen gonta ɗum ɗo yi he Gambia nane ko mo ko man ko jogu mo ba Gambia onon ɓiɓɓe fooji président Barrow wi nane mo ko ya kadi foni president Adama Barrow nane si on jii investo garowo pour yiɗo gollude he moɗon ano sala mo ye wala ajalo investo ajalo be problème mo ko foni Adama Barrow warndi sartaji laaɓɗi he laamu he Adama Barrow nane nen sarta sa sete il mo ko Gambia ko waaji o yiɗi ko gollu ko ban jabe mo yo ɗum waɗe lycée inde the community of who own that forest who own the land anaji hajo wona liste kala sakati sukinde namamu be bloka nder on liste lycée kila si laano waɗam développe nano sale ke place 15% of that developed land community o foti hen gollude nane ko kala ka waɗi kuro koyno kungira kati mo ko kila investo si hooti nane namo sa ko investo ko jeego kepton leydi mon tawi ko onon jeeyi lan mon moy woni jeego ko ko mo ndamu di jeego ko kila kono si on jeeyi goɗɗo bare namo sa ndi bare akere si o pari o yaha o yeeya ɗum onon mbasa namo sa mo bane o be ngamo fa ma to akere ma ga no be akere ɓiɓɓe fooji cale ɗum kungira kati foni jilatumo Adama Barrow onon woni he wallude Adama Barrow woni ndi karambe laamu makko onon wallata pour janggo nane sumo mo Adama Barrow nane mo Adama Barrow ko men wala wala di kato na pour kato tawi kanko o iwiɗo akira nadi du kato kono ko heeɗi ko kombo nane wonno baw kombo wata ɗum heɓmon onon fooñinnaɓe nane waɓañum kombo tako mo ɓañola min keeɗi noon complain uji kewɗi gaddaɗi to amen nane naɓaɗa complain sa juuɓo sa jalo ɓera kila neɗɗo goto ande kon itta ladde hewɓe yeeya neɗɗo goɗɗo nangaro wula kaw manande kamo men kettano akawra ministry o watta accept that type of sale anymore nane administra wata accept kamona kukila anymore ɗo hande policy o parata nane dake wala nuwa e kila tujeɓa kamona ke pare hande land policy o parata bala lan police e ɓan min gonta jaab neɗɗo goto yeeye hectare uji ɗi kuɓata nder ndi leydi men Gambia ko wona ɗum ana wannoɓe ni ecta sabumange sa juuɓe o kewi futa koora sa yiiɗi gollu ɗumman jaɓe kola ɓe mbaɗma liste leydi ndi di ko woni ko kane liste si a waɗama liste leydi ndi nano sanno kane liste mo golla si waktu ma huuɓi nano muroɓena ko ɓokaɓe mo ɓano yaha mbetta yimɓe leydi maɓɓe jaw murlane mo tamukila kaseli ɗum min mbaɗi moon advice nane wo kane o ka bay su joni aduna fof ko fooñi hucciti nane woni noon tuuña foñi ɓurino kalɗo fof wiyan jeen fooñi cooɗo en leydi ña foñi huccino ɓaɓa ƴewɓo ɓoɓe si on jeeyi nano sanjinoɓe de on nana ko laamu haali di jawtore so en ɓansakulere mum laamu haaldi e gobono nano sandi kujeɗeɗe goɓono min kaldete sefel ɗi fof kanko jawɗon ko lekki ko seeɗa alkaliji ɗi fof di ko sanjeɗi kala ko ɓuuro ƴeftugo leydi mon ɗon mbiyami yeymate leydi ndi ko wona an tan jeeyi leydi ndi kala mbaɗɗo ɗum ɗo a wurtinta jeeyi mu taɓɓitta nane ano sanno jahom ano sofu matiyaɓe anoɓe mo fam koɓe latmate mofam aw kildumo aw kelde towone monoɓe mo garde leydi mon ndi woni doole moɗon nane ɗi sofu moko momumen o semba o ko ndemanɗoɗa an goto wonno wona ɓeɗo kewi onon yimɓe sappo muy kono ñen goto mo ɗum wayrem hande ane wone wone an walli ña ko machine aji tracteur ji ndemata matiye wonne yeyi o leñe ɓen joni so on donni leydi mon goɗɗo ɗon yen mofano wontate o jonnuma kalis ñamɗamo balɗe ɗiɗi ano gasini ɓure muri kula koɗaɗa wona miskin duuɓi temedere nane banu kan ana ɓaɗole simi soni keme ɗum tan jinnomi waɗ advice yimɓe fooñi nane wokam nani ka advice kana ɗin foni fooñi noon kadi foni Adama Barrow yoɓimon Adama Barrow ñamlimon ñamade nane Adama Barrow namade mumaɗen kanyew ko o golli fooñi ɗo wonano ko maɗe foni ko Adama Barrow golli nder fooñi wonano ko maɗe foni meeɗa golle nder fooñi foni e mustarakimo wona gorga laawol nane lettuɗoɗan courant letti kuran l'hôpital letti l'hôpital school aji letti school ko o golli nder fooñi wonano ko maɗe ko foni o waɗi nder fooñi wona kadi foni meeɗa waɗe nder fooñi musu ɗum ɓay kakane mo nden noon
adama baro ñam limon ñamande woto adama baro no maage wala maage neɗɗo noon si a ñamlam ñamande mande ko maage ni jaat ko a yoɓat ñamande de wan mu kaare mu ka woni le chande kanya te neɗɗo anosan si a yiɗi gollodiron manja ko proti si o tinima ati a wakkili jaat anna yo wattinmo an ko ko wakkili tinnoɗo onon yimɓe fooñi nane wakkili wala kadi fon nanggodiren mu sofora nanggodiren lamɗo mo joguiɗen o mu sofora ni masa kunda o ala cuɓi cufti kanko yimɓe fof fondiri a bayi to umekate o rasuso ko wakkile buro ɓiɓɓe gambiya fof waɗi gotum o nakkan ko yakati gambe duko ko ɓiɓɓe gambiya fof yiɗi gollande nammo mo maro ke kati gambe buro on jii ko jiiɗon koye aduna e téléji he nane jeni ko kwabri duniya isitele gila min immi on jii adama baro jaɓɓama laamu makko jaɓɓama nane na wuri to yakkude jatto e jini ko kwabonde la min wala kalana mon onon min toromon onon fojinnaɓe woni ko wala dum lawu kadi fonni bo so huɓɓiɓe nane bose yawde bo so waɗi départ de nane bose yaw garen dolene boose woto jiddo ko de bose wota jooɗo ha bos mo accamen ɗo de takko jila ko de bose o jaw huɓɓi e bose yaw te o yahat tan ha faw badi way jaw continue on jarama nane mu ya bisimilla moɗo
ya so fenala de alle president ya so fenala ala bala bako Excellency Sabari Musu Nunga Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mbe gouverneur kontona ana do muñol. Mbe banko sefo kontona ani sefo men mabe to jang. Sa mayla alkalo ani alkalo men be mabe to jang be konton. Kusa may sate o wol be ani momo mabe to miti ko be konton. Na delegation ko na minister ni Masakunda do kulal. Mbaɗigol nin terol mel bi jambe be konton na politicien on mel bi jang na regional chairman on anin na committee mel be bi jambe be konton bin kontanta baake kana kusa may sate o kono mais aken din kontanta pour kana jang kusa may ngole buñale ta ina rantara fo state house andu fenkili wole naati jenu badi ya kacha nimba ko la kacha wole state house wayri silo ñi ne bari ndingole bulu wala du sanoti wala ya organize for inata state house ni e ñoji je kabri nata ni e kacha jamale foje nga kachal ke wato men fanan nga lahidol di ñola le fanan wallahi do kilimbi je wolo ñinti koy ko man sa kel be na ra kusama le bandene man na kusama nge promise ka fo ko minala le kusama bi wala en naati jambi ya non faro akumayata le naata be kumo men fora asike kumo time abe dolal bi ngaw kumo ngawale londi wala ken bi nadan bita kunda ja kusama en kol kana jube ka nyitandi la ka fa kon de gambia de abele kanyantambulu ibota do wada gambia ko ni sulata na ron tebla bunda be yele ni wati o wadi pour me ñoo wo kono e la sulol dol foje o sulol dol kono nga dol jaarale dol manke folo bar dunia ko be buga keno wati kling ko be buga keno wati kling hanin na kordal me alo ko be sirin kordal mel kono na cosaan kordal sañi keme wala sañi keme fulay tambita wala bar haribi na kordal fawol kono na do pol man banno wol kordal fawol woto a do ko be de keno la wati kilin bari ngamira nimmo me da so modila na e konto modila na ka be simo dila nyanta la woto kusa ma en kol nyanta la nyinna le ko
ñi waatu sudunni o kono naata tel ni te be kaccata lahido men fula sabañon wo be timmata o kono woto ñanta jiko sotolanante la karol andon demanke Gambia la président foloti masa kundal mel tambita e sanji tallulu kijanne o sanji tallulo ko te law haajol be laarene bari maw keno o sanji tallulo ko woto Gambia la probléme o ɓe ɗo solfno la sanji sayo kono président Barrow la sanji sayo kono bari meññi fole ko num ɓe siila meɓe memrulana janne ko tenke meɓi mbe wato diilela meɓe 2031 ni murtana jam wato me ila suwa ɗole men fo yata on sulol fota jaratole bari lafita foñi sa long iɓe Gambia le kono nde président Barrow ɗum mbuka banque ni banque boñi oto mbe ɗo ko men kekan jambe wole kekan regional be kono wari lafita mo beele a kala muta ka fo ko dow ko men ɓe gueri Gambia kono anu lafta mo beele nafa soto jee wari denna feŋolon tel beela nafulol woton tel be ñanta ka nafa soto jee bari mba folo e fota fen fen na ñimman sakundal men tambida e ba be sotla président Barrow la waatol kono janni ba folo end of 2025 for 2026 sate o sate ɓe foñi ko la beeɓe kurama sotolade ngawallahi ɗo ni foñin kolla andu tel ɓe courant sotla ñaame Gambia fanan beeɓe courant sotla o ñaame otoy ko kana koronto yaake domandide no ni haajol beeɓe tambilale sarakulol ko simfula buka dunno jiyo kono waati kilin iko toto wole a koto bo toto bari kabra a koto bo dron a siso sinantale oɗo ningake domando président Barrow ɓe futanal be male kilin e sa fo no mam futela folo bari nde futale inchallah wote kela ba ke dañe contanoti ngana ngalla hiɗo ñin timmandi ni kusama en gol tema andi contanta e son tawola andi en jiya français te woñin kono safo e jiko men soɗo fon natan yano wo jikki kilo wala ɓe kere ni tema e natala ye karfantema bari nte fana ngan karfemale bari silol la karola foñi kono jang nder silol men dogu ko anu mina mel dogula around 30 kilometers mina o dogu kam foñi banko ko jang anda bebe kala godoro molti albi ma diamu to jang demba sabali wala ministre men Marta Samala wala Marta Senola aliaje le 500 million wora wala di foñi gol la jang na ministre Amad Ba be ndala ako demba sabale ko yekko jamaare ta yaadi foñi gol akay ko ngaaji le ko be baadi yale ke kay wala ke ni foñi gol million wora wala sodo oto ñi malla ministre me ya lon ko kol ka tala dame a famo be siri wolto
andu foñi digolo mati fanan ngalon ne ko foñi digolo andu foñi dinkendolo anda foñi kanule fanan selfe me alon ka be tala gambia kono foñi golde fola la wallahi a dingo be siri njel bari na député ko tol mel bi jang Modou Camara wol sifal ibi janne mbebe konton mba folo en contente ni do koke mbari muso fanam bi jang Aïssatou Jifanga fanam bi jang na bari musu kende bala mati andu nabe do ko wala andu wakilli ne fana ya mudal fa bambande fana bari mba folo ko alinga nyomuta ngake kilinti nim banko mun na banko lati na bedara bedara ntel bele na tinyata fana tinyata ntel bele woto alinga nyomuta ngam bulo ka fu nyola ngam banko doku banko nyinke sike nyontamoti asinan ntel be nafa president ya dum ala le ka di mola ndebe sirin siro man ka ala len sindije bari molle be sirin ninjo jandinte wa andila wato de sir wala time o bandale president baro la time o le be keri bari ndefal na time o be bannale mo do na o fana e sije wayri banko be continuer lal bari ni mo men sita be do ko la nde gambian kol be dan la albele na kafun na ngay bambo do ko way ni siro do ko albele na fa bi ji ni ko ro men na kusama ay jang abe kusama en kol na fa la ni ko ro do la do abe on fra na fa la jele woto kafunyo ya do wala be ni banko sambala nyaado wol men tambita wol tambitale alinga nyaato juube kana ko ma juube ama baye men fo na boso bire ko tala de na wututa de lono la ko dengue oto jannabe wutula mobe dum boso ko esa je kana tarde yetu koma bari contente ni meeting wala mal betentula mal jayila assalamu alaykum wa rahmatullahi